Rahmukallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Min ka deftere men, Fiqhu Sunna, al-juz'u as-salis, juz'u tammo. Donc, fii zakkaaji haa jooni. Wal mu'allafati qulubuhum. Aaya Qur'aan on no ɗo janti, no janti toon fii lejjonteeɓe jakka ɓen, ɓe woowinteeɓe ɓerɗe mum ɗen. Wa humul jamaatu, ɓe woni jama. Ɓe woni dental. Allazina ɓen yuradu taalifu qulubihim, no faanda woowingol ɓerɗe maɓɓe ɗen, wa jam'uha, e mooɓugol ɗe alal islam, ka islam. Aw tasbituha alayhi. Maa ɗum hay ɓe toon ɗen, islam ko tabintingol ɓe hara ɓe mortaaki ɓe dirti toon. Sabu jawle ɗen, anndi yo woɓɓe ɗo jawle ɗen si ari, heɓo e nokku, e huunde ne ñiiɓa e huunde. So woni jawle ɗen heɓo ka islam to wonde ɓe heɓa e geɓal. Ɓe ñiiɓira sabu ɗum haa ɓe woowa. Ɗum woni, ɓe yimɓe o, humul jamaat, ko ɓen jama allazina ɓen yuradu, ko faanda taalifu qulubihim, ko woowingol ɓe ɗon ɓen, hawta ɓe, jam'uha, moɓɓingal ɗe alal islam, e islam. Aw tasbituha alayhi, ma tabintingol ɓe e islam. Li da'fi islamihim, sabu luɓugol islam maɓɓe o. Aw kaffu sarrihim, ma surugol bone maɓɓe on, so ɓe heɓi jawle jooni, aɗa ɓe wata lorrude islam, anil islam, anil muslimina, kay ɓe julɓe. Aw kaffu sarrihim anil muslimin, e surugol bone maɓɓe on, immorde ɓe ɗo julɓe. Gay ɓe ɗo hara ɓe lorra julɓe, maana. Aw jalbu naf'ihim fi difa'i anhum. Ma pooɗugol nafoore maɓɓe e sakkanagol ɓe ɗo julɓe, defandugol ɓe julɓe. Wa qad qasamahum fuqaha. Kon li fecciɓe, sendiɓe karamoko fiɗuɓen ila muslimin. Faade e julɓe ɓen, wa kuffar, hefraɓe. Jonneteɓe. Ko tawa julɓe toon, ala jooni ɓe lo'i kay ka finde maɓɓe. Ammal muslimuna, ma julɓe ɓen fof ɓen arba'atun, ko nayo. Ma ɗum pecce nayi. Goo on, o mum ko ɓe yimɓe min saadatil muslimin, jiyaaɓe koohooɓe ka julɓe, wa zu'amaihim, hooreeɓe ka julɓe. Kama ata, no jonnira noon Abubakar radiyallahu anhu, Adi ibnu Hatim, Adi ibnu Hatim o jonnoo ɗon. Wa Zabarjigana, e oɗo Zabarjigana ibnu Badrin, ma husni islamihima, wonde moƴƴugol islam maɓɓe. Li makanatihima, sabu martaba maɓɓe on, fi qawmihima, ka yimɓe maɓɓe. Ɓe koohooɓe ka yimɓe maɓɓe, joomiraaɓe martabaaji. Ɗimmum ɗum, zu'ama'u du'afa'u al iman, ko hooreeɓe luuɓe ɓen ka gomɗinal, kono ko hooreeɓe hono gomɗinal ngal lo'i, minal muslimina, immorde ka julɓe ɓen. Muta'una, ko ɗoftaaɓe fi aqwamihim, ka yimɓe maɓɓe ɓen. Yurja, no tanƴina, bi ata'ihim tasbituhum, o ko goɓe tabbitinayɓe, wa quwwat imanihim, e tiiɗugol doole maɓɓe. Ɗum waɗi hadde maɓɓe ɗen tiiɗa, gomɗinal maɓɓe ngal tiiɗa hannde kadi. Wa munasahatuhum fil jihad, e laaɓugol maɓɓe, laaɓanigol maɓɓe ka jihaadi hannde kadi, hannde kadi ko waɗa e taaga maɓɓe fof fino ɓeeɗo julɓe foolira. Wa munasahatuhum Fil jihad wa ghayrihi, e ko hinaa ɗi ɗi jantuɗen ɗo. Goɗɗi goo. Kallazina, wano ɓen, atahum, ɓe okkuno ɗum annabi sallam on, no ɓe okkuno ɓe al ataya dokke, al wafirata, huɓuɗe, timmuɗe, ɗuuɗuɗe, min ghanaimi al Hunayn, min ghanaimi, morde e ngalu Hawazin, heɓuno kon Hawazin. Min ko Taifa ka, Taifa, ɓe haɓuno Taifa. Andu, Hawazin ko ton, ton woni ka maɓɓe. On ɓen ɗon ba'dul tulaqa'i, ko yoga e accitaaɓe, min ahli Makkata, immorde yimɓe Makka, allazina ɓen aslamu jebbaliiɓe, wa kana minhum laatino maɓɓe al munafiqu, naafiqiteene maɓɓe, min maɓɓe da'iful iman, lo'uɓe gomɗinal. Wa qad sabata, goni tabiti, aksaruhum, ko ɓuri ɗuuɗude maɓɓe, ba'da zalika, ɓaawo ɗum, wa hasuna, tabiti ka Islam, wa hasuna, moƴƴi kadi Islamu, Islam muɗum on. Ɓaawo ɗum feƴƴi. Sabu ɗe ɗo jawle koɗɗo ɗo. An jawle ko ɓe ko Hunayn, laal, ɗe fof majji ɓe sentanno ɗe. Fayda sakkiti ɓe naata ɗum. Fii tabutugol maɓɓe ka gomɗinal. Aran ɓen fayda haɓɓino ɓe naata premier ɓen non ɓe heɓaano, naatno ɓe naata Islam premier ɓe ɗuuɗaano heɓude. Sabu hay non, tawi ko woodi ɓe faandi. Faandi ken ɗum ko fiyo ɓeyɗaaɗo, mbaa ko ɓen ɗon hulana, ɓe anndaa diina kan. Ɓen ɗon kadi tabutu nder ɗon. Ɗum mbaa ɗum ari e ɓerɗe adiiɓe gonɗinɓe ɓen. Te menen ɓe tele Makka, Lansariyankooɓe, ɓe heɓaali jawle buy. Ko Nulaaɗo firanno ɓe fii ɗum. Ɓe firuno ko ɓe waɗannoo ɓe kon ɗum. Ko ɓe waɗi ɗum non ko fii yo ɓeydo tabutu ka Islam. Ɓe anndaa nafoore Islam on. Kono ɓaawo ɓeyda kan no anndi Islam moƴƴa. Ɓe anndi nafoore Islam on. Ɓe anndi baraji ko ne mum kon. Ko ɗum haɗi o jonna ɓe kamɓe. Na wonde holla ko ɓeyda o ɓuri yiɗude. Ko anndi ɓe moɓude Lansariyankooɓe ɓen, ɓe waɗi yewtere kamɓe tun Nulaaɗo, haa Lansariyankooɓe ɓen wulli. Ɓe fesi. Ɓen ni onon on yiɗa yo ɓee ɗoo ɗen yaadu e na'i, e dammi, e gelooɗi. Onon yaadon Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ka mooɗon. Wo ko Madina mi wuuri. Ko ɗon kadi mi wattinte. Maanaa ko ɗon mi maayata mi wattine. Wo si fof. Dente ɗe fof yaari laawol gootol. Laawol ko Lansariyanko yaari ɗon, ngol ko ɓe mi jokkata Lansariyanko. Wa kaza. Jooni noon, ɓaawo okki ɓe ɗe jawle, wa qad sabata, gonɗi tabitino, aksaruhum, ko ɓuri heewde maɓɓe, ba'da zalika, ɓaawo ɗum ɗo, ɓe tabiti Islam hannde kadi. Wa hasuna, moƴƴi kadi Islamuhu, Islam muɗum. Tataɓun ɗum, ko qawmun, ko yimɓe, minal muslimina, jiyaaɓe e julɓe. Ɓe no jonne jakkaaji ɗi wonɗen kontude fii mum, wiɗen ko feddeeji nayi. Premier on, e ɓen ɗon, woowinte e ɓerɗe mum en. Ko dental jiyaaɓe tigi ka julɓe ɓen. Kono noon Islam maɓɓe no lo'i. Yimɓe ɓen ko ɗimmo on ko mbo ko koohooɓe ɓen ka julɓe ɓen. Hara ko nananaaɓe ɗoftaaɓe to moƴƴa moƴƴa, sabu koohooyaagal maɓɓe ngal ka yimɓe maɓɓe ɓen. O wi'i, e hombo, e hooreeɓe kadi, zu'ama'u du'afa al iman. Ko koohooɓe ko iman ngun lo'i. Jannga faama Islam, iman ngun no lo'i. Jooni noon ɓen kono jonne. Jooni noon, qawmun minal muslimina fi suhuri. E yimɓe wonɓe ka keeri, ka front. Ɓe soldat ɗon ko front. O anndi ɓe nawi ɓe yahata toon. O ɓe gere moƴƴa. Wonaa paykol kadi naɓetee toon. Ko waɗɓe formation ji fof holta yangi, piiji ɗi fof majji, façon ngel jara no ekkiti. Ko ɓen wawata yaha toon nafa goɗɗum. Sinaa ɗum, mo kellaasi woni ka front, ka keerol. Alaa nafoore wonta e mum. Jooni noon, qawmun minal muslimin, yimɓe jiyaaɓe e ɓee ɗoo julɓe fii suhuri, kala ɓen no ka keeri toon, hududin biladil a'da, keere e julɓe ɓen leyɗe ayɓe ɓen. Yu'tawna, ɓe no jonne, lima yurja, sabu ko tanƴina, min difa'ihim, sakkagol, ɗum sakkagol maɓɓe, defandugol. Amma wara'ahum, ko e kon ɓaawo maɓɓe, minal muslimin, e ɓe ɗo julɓe. E ɓe ne haala meɗen, sey goɗɗo ka ɗowdi, woɓɓe woni ka naange. Sey ɗo yimɓe no waalaade ɗaano. Ɓaawo laamu no woodi koy. Yaara goɗɗo alaa ka ɗaano. Haala ko ƴewde kon de suuɗorta. Ala dande won leydi ka laamu Allah. Won ko leydi ka laamu Allah. Masibo ɗuuɗe. Hay ko jemma gooto non ɗum waɗi. Ma ñallal gootal. Laamu ngu noon no dullana moƴƴa. Hay si ɓe hunnaali fof no jeyaa ko ɓurta kunnude nafa jama on, o sécurité gol jama on. Sécurité on. Ɗum noon fof wona e jam. Ko ɗum ɓuri huuɓude fayda ko ɗum waɗanta jama on. Hara fof no hooli leydi ka wonno, hara gooto hula. Jooni noon ɓe sakkano ɓe ɓaawo maɓɓe minal muslimina e mode ɓe ɗo julɓe. Iza hajamahum, si ñosike ɓe. Kulal ngal noon. Ko noon enen wowtino, iza hajamahum, si attaque ɓe al adu, ayɓe. Gañum ari attaque ɓe. Hara woɓɓe no prépara spécial. Qala sahibul Manar, jonde ɗo deftere o wi, wa aqulu miɗo inna. Inna hadha al amalu, ngal ɗo gollal, huwa al murabitatu. Ɗum woni tabutugol. Wa haula al fuqaha, ɓe ɗo karamokoɓe yudkhilunaha, ɓe naadi ngal fi sahmi sabilillah, ka ɓural laawol Allah. Ko wonmo ka front, al murabata, ɓe naɓi ngal ɗon fuqaha en, ɗon ɓe ka front no tawa ka fi sabilillah o. Kal ghazwil maqsudi minha, ɗum woni konugol, al ghazwi yama ko wano, al ko hare nden, kippu ɓen fi hare nden. Al ghazwil maqsudi minha, faanda e mum. Wa awla minhum bit ta'lif fi zamanina. Ɓuri handude e ɓeɗo, ka zamanu meɗen wowtingol ɓe, wowingol ɓe fi zamanina, ɗo mum fi minal muslimina, ko yimɓe jiyaaɓe julɓe. Ta'allufuhum al-kuffar li yudkhiluhum tahta himayatihim. Yata'allafuhum, no wowina ɓe, al-kuffar, hefra ɓen, li yudkhiluhum, ɓe naata ɓe tahta himayatihim, ley ndenka maɓɓe. Aw fi dinihim, ma diine maɓɓe kam. Ɓe ɗo ɓuri hande ka zaman ɓe ɗon. Ɗo mo yimɓe minal muslimina ɓe julɓe, yata'allafuhum al-kuffar. Ko wowina ɓe ɓe ɗo hefra, ɓe wowina hefra ɓen, li yudkhiluhum, fi ɓe naata ɓe tahta himayatin, sengo ley hiwanɗe maɓɓe ɗen. Ɓe hiwa ɓen, aw fi dinihim, ma ka diina maɓɓe. Fa inna no enen najidu en tawa e duwal al istimar, leydi ɓe ɗo colonial, mana leydi ɓe portoɓe, attami'ati, tanƴininde fi istibadi, maccintingol jami'il muslimin, dendagal ɓe ɗo julɓe. Wa fi raddihim, e ruttugol ɓe kadi an dini kadi maɓɓe ngal, yukhassisuna, ɓe hertora, min amwali duwalihim, e immorde jawle leydi maɓɓe ndin sahman geɓal, hala ɓe hertani ɓe geɓal ka jawdi. Lil muallafati qulubihim, wonande wowinteɓe ɓerɗe mum, minal muslimina ka julɓe. Wa minhum, e maɓɓe noon, man yuallifunahu, ɓen ɓe ɓe hawtindirta ɓerɗe mum, ɓe wowindira li ajli tansirihi, fi wallugol, wa ikhraji min hadirati islam. Fa minhum, e maɓɓe kadi, toujours anndi kamɓe portoɓe o, man yuallifunahu, ɓen ɓe ɓe wowinta li ajli fi hen ɗum, fi tansirihi, wallitagol mo, wa ikhraji, yaltingol, min hadirati islam, ka dingiral islam. Yaltina julɗo on ka dingiral islam, ɓannake maɓɓe toon e buyno ɗo ɗen, hara no ɓe finance ɓe fi hen no fi ɓe ka diina. Kamɓe ɓe warude noon. Min e maɓɓe man yuallifunahu, Li ajli dukhuli fi himayatihim wa musaqati duwali al islamiyya wal wahdat al islamiyya, wa laysa al muslimuna awla bi hadha minhum. Anndi dow gaa ɗen, ɗiɗo dow gaa seeɗa, ay bindi ɗin. Eyi. Lende ko wayi ɗon ɗon jooni, wa awla minhum bi taalifi fi zamanina, ko ɓuri hanndude maɓɓe e woowinde ko ɓerɗe anndan, ka zamanu men ɗo, ɗo mum ko yimɓe minal muslimina e julɓe. Yata'allafuhum, ino ɓannita ɓe, woowina ɓe, al kuffaru heefra ɓen, li yudkhiluhum fi, ɓe naada ɓe tahta himayatin, ley hiwanɗe maɓɓe. Kañum ɓe hiwa, ɓe reena julɓe ɓen. Aw fi dinihim, maa ka diina maɓɓe. Fi reenugol ɓe, maa ɗum ɓannugol ɓe ka diina maɓɓe. Fa inna, min najidu, en tawa e duwal al istimar, leyɗe ɓe portooɓe, leyɗe maɓɓe ɗen. Attami'ati, tanƴiniiɗe fi istibadi, maccinɗingol jami'il muslimina, denndaangal ɓee ɗoo julɓe. Wa fi raddihim, e ruttugol ɓe kadi ala, an dinihim, itta e diina maɓɓe. Yukhassisuna, ɓe hirtina. Ɓe hirtina min amwali, immorde e jawle duwali leyɗe maɓɓe ɗen, sahama geɓal, hara ɓe ittinay ɓe geɓal e leydi julɓe ɓen. Hara ɓe mata geɓal moolanaangal. Lil muallafati qulubihim, wonande woowinteeɓe ɓerɗe mum. Minal muslimina, ka julɓe. Fa minhum, e maɓɓe, man yuallifunahu, ɓen ɓe ɓe woowinta, li ajli tansiri, fii wallitagol on tigi. Wa ikhraji, e yaltingol on tigi, min hazirati islam, ka dingiral, ka karewol, ka katanwol islam o. Itta mo toon. Wa minhum, e maɓɓe, man yuallifunahu, ɓen ɓe ɓe woowinta, li ajli, fii addukhuli fi himayati, naatugol e ndenka maɓɓe, ɓe reenu, ɓe ara goɗɗo jaggitaali hoore maɓɓe. Wa musaqati duwali al islamiyya. Wa musaqati ad duwali islamiyya wal wahdati al islamiyya. Ɗum woni e satteende leyɗe Islam ɗen, wal wahdat e gootimbaaku al islamiyya on. O non, afa laysa, e laataaki, al muslimuna, ko ɓee ɗoo julɓe, awla, hannduno, bi haza minhum, ɓee ɗoo hannduno waɗgol ɗum ndi kamɓe heeferaaɓe, ko ɓe ɓannata en ton, ko ɓe itta en ka diina meɗen. Na ene wonno duwano daraade ittugol jawle spécial kippa fii ɗum. Sabu lo'ugol ngol e anngal tinnagol ngol, woni wakkili hannde yeeyugol ko makko, ko yaa tawateeɓe ton. Sansa e innde muɗum ɗen. Hara ɓeyngu mo jibbinoo wo, sago mo hara ko Amérique jibbinta. Maa leyɗe goo ton, leyɗe hettiiɗe hara ko wone ko mo ton mo jogii kaydi ton ni. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabi. Kono hewtaali taw. Hewtaali, heddi na. Kono e bon ko gawmo yimɓe minal muslimina, ɓe ɗo julɓe, yuhtaju ilayhim. Haray no hatonjina e maɓɓe, li jibayati zakati, fii ƴantugol jakka on. Wa akhziha, ƴettugol on zakka min man la yu'tiha, e on mo ittata zakka. Hara mari zakka kono ittata, tigi no woodi woɓɓe goo, hara ko reeruɓe moƴƴa. Illa bi nufuzihim, sinaa sabu doole ko ɓe ittisaagol maɓɓe, hara ko illa bi nufuzihim wa ta'sirihim, e battingol maɓɓe. Illa an yuqatalu, sinaa ɓe haɓe. Hara ɓee ɗon waawa darteede, ɗum hetto juuɗe maɓɓe. Wa yukhtaru, no suɓee bi ta'lifihim, e woowingol ɓen ɗon, wa qiyamihim bi hazihi al-musa'ada, e ɗownagol ɓe ngol ɗo ballal lil hukumati, wonande laamu ngu, darto wallito. Akhafful dararayni, ko ɓuri lo'ude, maa ko ɓuri foygitaade lorraaji ɗiɗi. Wa arjahu, ɓuri jistude al maslahatayni, maslahaaji ɗiɗi. Ala ko ɗon on dari. Wa akhiru, alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Rasulullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi kiram. O wi ma'ana Muhammadu Rasulullah. Fathul Majid, sharhu Kitab Tawhid. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nde Muhammad ko jiyaaɗo Allah, ko nulaaɗo Allah on kadi. Ay, wa shahida bi zalika wa huwa ma'tufun ala ma qablahu. Anndi, o seedike ɗum ɗo ɗen, o shahida bi zalika wa huwa ma'tufun, ko takka ɗum ala ma qablahu, ko adino ɗum kon. Ala niyati, e hoore anniye, ikrar, filli fillinagol, al amilu, golloowo. Wa maana al abdu, maana abdu on huna ɗo, al mamluk ko jiyaaɗo, al abidu rewoowo. Ay innahu mamlukun lillahi, kanko ko jiyaaɗo Allah Taala towɗo on. Wal ubudiyat, dewal ngal, al khasatu hertingal, wasfuhu ko sifa makko, kama qala Taala, hono o wi'i noon, alaysa Allahu, e Allah sifotaali, bi kafi yonoowo, abdahu jiyaaɗo makko on. Suuratu Zumar, aya 36. Wa ala maratib al abd, ko ɓuri towde martaba jiyaaɗo on, al ubudiya, ko wiyeede maccuɗo Allah, al ubudiya, al khasatu, hertiiɗo wonande Allah subhanahu wa taala, Allah kaɓidaama hay e gooto. Wa risalatu, e nulal ngal. Wa risalatu, nulal ngal, fan nabi sallallahu alaihi wasallam akmalu, ɓuri timmude al khalqi tagu fi hatayni sifatayni, e ɗiɗo sifaaji ɗiɗi, asharifatayni tedduɗi ɗi. Wa amma rububiyat wal ilahiyya, amma jiyal ngal e dewal ngal, rewgol kañum Allah bajjo, o ma ɗi haqqullah taala, ko haqqi Allah towɗo on. La yushriku fi shay'in minhuma. Kaɓidaama Allah hay huunde e ɗiɗo ɗiɗi. Malaku, malaykaajo, muqarrab, ɓattinaaɗo, wala nabiyyun, annabaajo, mursalun, nulaaɗo. Wa qawlu, ko wiɗon kadi, abduhu wa rasul, abduhu wa rasuluhu. Ata bi hatayni, o addi ɗiɗo ɗi, asifatayni, sifaaji ɗiɗi, wa jama'ahuma, hawti ɗi, daf'an, ka duñugol, lil ifrat, fii feƴƴintingol, fii fantingol, wa tafrit, e welsindagol. Wa inna kasiran, sabi tabiti ko ɗuuɗi, mimman yadda'i, o mun nodditora annahu min ummatihi, ko jiyaaɗo e mofte Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɗen, afrata, ta mo feƴƴintini, bil khulwi, ka lugginagol, ka ɓurtingol, qawlan ka konngol, fi'lan ka gollal. O farata on ti welsindo, bi tarki accugol mutaba'ati jokkugol mo e golleeɗe makko. Wa atamada o tuugo alal ara e dow pehe al mukhalifatu lunndiiɗe, lunndiiɗe lima jaa bihi kon ko addi. Wa ta'assufa fi ta'wili akhbaruhu wa ahkamihi. Akhbaruhu wa ahkamihi. Wa ta'assafa fi ta'wili akhbarihi wa ahkamihi, bi sarfiha an madluliha. Wa ta'assafa ɗum woni o, imo wallito fi ta'wili e firtugol akhbari habaruuji makko, wa ahkamihi e ñaawooje makko, bi sarfiha, sabu yiltugol ɗin ɗon, an madluliha, gay ko ɗi tindini ko. Yilta ɗin ɗon ko tindini ko. O sembina kala adduɗo jooni ko lundi ɗum ɗon, nde hara ko ɗum o sembina. Wa suduf e ɓurnagol anil inqiyad laha e ɗowrgol ɗiɗo, ma itra ha wonde werlagol ɗi, maana bugagol ɗi hannde kadi. Fa inna shahadatu, anndu seedeyagal ngal, seedagol ngol anna Muhammad Rasulullah, taqtadi no ñaawa al iman bi gomɗingol Allah, kañum Nulaaɗo on, wa tasdiqi kadi e goongingol mo. Fima akhbara e kon ko o anndini, kon ko o humpiti, wa ta'atu ɗoftagol mo kadi fima amara e ko o yamiri kon. Wal intiha, e haɗitagol kadi amma anhu naha, e gay kon ko o haɗi. Wa zajara, o rentini. Wa an i'zama, nde mawninta amrahu, yamiroore Nulaaɗo on, wa nahyihi kadi haɗe, e harre makko, kon ko o haɗi. Kon ko Nulaaɗo yamiri, ko mawningol ko daragol golla. Mawningol ko haɗigol ko rentagol, ko o haɗi ko. Wala yuqaddimu alayhi, o ardinta e hoore yamiroore Nulaaɗo non ma gollal Nulaaɗo ngal qawlun konngol ahadin hay e gooto. Qawla ahadin konngol hay gooto, ka'inan man kana. Wala yuqaddimu ardinta alayhi e Nulaaɗo on golle makko ɗe ma konngol makko, qawla ahadin konngol hay gooto, ka'inan laatiiɗo man kana no laatori o. Ko mari martaba on, ko toowi duuɓi on, ko laami on. Wal waaqi'u, al-yawma ko fewndi kon hannde, wa qablahu kadi e ko adii hannde ko. Aro e nana, ara o naayni ko, ɗum ko fewndo on sey jooni ɗum gasata jooni. Na e jooni, jooni gasata. E tawa men ɗo. La. Mimman yantasibu, ɓen ɓe no dambito, ɓen ɓe no asikkintino ilal ilmi e gandal ngal, minal qudati immorde e ñaawooɓe, wal muftina e jaabotooɓe lande. Khilafa dhalika ko lundi ɗum, wallahul musta'an. Asen, ko lundi, ko inni ko mo seedi ken Muhammad ko Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Rasulullah o. Ala ko ɓe sembinta, ko kala ko lundi ɗum ɗon ɓe sembinta. Ɓe sembinta kañum on tigi. Ko khilafu dhalika, wallahul musta'an. Wa rawa Darimi, Darimi no filli fi musnadihi, ka tuugorde makko, an Abdillah ibn Salamin, radiyallahu anhu. Alaikum salam. Andi ko sahabi. Laatino ko koohoojo Madinatul Munawwara, jeyaaɗo ko Banu al Yahuda, Qaynuqaa. Andi Banu Qaynuqaa e Banu Nadir e Banu Qurayza, ɓee ɗoo fof ko Madinatul Munawwara wonno, Nulaaɗo tooɓe ɗo. Kono oɗon ko jeyaaɗo koohooɓe e ngol goro Banu Qaynuqaa, marɗo kadi faa moƴƴa. Kono kanko itti goonga mo jaɓi. Haa kanko tigi mo inni, o yiiti Nulaaɗo, o anndiri sifa makko on ka deftere Tawreeta ka makko, ɓuri he ɓiɓɓe makko ɓen. Ɓaa ɓiɓɓe makko ɓen o anndaa tigi tigi on, si tawi hara neene maɓɓe waɗaano, neene ɓe waɗaano goɗɗum ngoo. Ko Nulaaɗo ɓaa o yii mo tun, o anndi pelle o ɗo ko Nulaaɗo tigi ni. So ndaari noon goɗɗo kan, ɓiɓɓe boyno ko bino femba ɓiɓɓe tawa kanko, ɓiɓɓe hara no jilli, hara jilli. Jooni noon, wa rawa Darimi fi musnadihi an Abdillah ibn Salam radiyallahu anhu, annahu kana, kanko laatino, yaqulu, o wiyno, inna no menen la najidu, min tawayno, min tawi sifata sifa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam on ka defte amen. Inna menen arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa hirzan lil ummiyin. Min tawi ɗum toon. Inna menen arsalnaka, min nulima an Nulaaɗo Muhammad, shahidan ko a seedi, wa mubashiran ko a weltinoowo kala gonɗo e aljanna, wa naziran ko a jertiniroowo, bi maana ko a huɓɓinoowo leɗɗe mo salike naatugol, masalan, gollugol ka ɗo diina kan. Alko Islam golla diina kan, a huɓɓinoowo leɗɗe hare. Wa hirzan kadi ko a heedo, ko a hijab, ko a heedo lil ummiyina, wonde ɓee ɗo mambinneeɓe. Anta abdi, an ko a jeyaaɗo am, wa rasuli, ko a nulaaɗo am. O inni, sammaytuhu, mi wi'i mo al-mutawakkal, acciraaɗo. Laysa bi fazin, wonaa ñaaɗuɗo, wala ghalizin, wonaa fulɗo ɓernde, wonaa saɗɗo ɓernde, wala sahabi, wonaa sonko bil aswaqi, luumooji. Wala yajzi, o yoɓirta, bis sayyi'ati, bone o, misluha, yeru mum. Walakin kono, ya'fu, o yaafo, wa yatajawaz, mo accana, so waɗaama. Hannde Qur'aana goonga no woli no ka, nokkel ka winndorɗen. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. لو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. فإذا عزمت فتوكل على الله. Ana aaya goto ɗo ko. بما رحمة من الله لنت لهم. Sabu yurmeende wonde ka Allah newranɗaa ɓe. ولو كنت فظا غليظ القلب, tawno laatino ñaaɗɗo wulɗo ɓernde, لانفضوا من حولك, ɓe iwayno moggo ma. Jooni noon, hay oɗo kadi ko addi ko ɗo. Hannde, o ɗum ɗo tawi no winndi ka defte maɓɓe, defte maɓɓe Tawraata nde. ولا غليظا, ko ɗum ليس بفظ, wonaa ñaaɗɗo, ولا غليظا, wonaa wulɗo ɓernde. ولا سخابا, wonaa sonkoowo. بالأسواق, e luumooji. ولا يجزي, o yoɓirtaa kadi بالسيئة, bone, مثلها, yeru mum. So waɗaama bone, kanko o yoɓirtaa bone. ولكن, kono, يعفو, mo yaafo, ويتجاوز, mo accana waɗɗo, so waɗaama. ولن أقبضه, mi tamataa mo. Mi tamataa wonki makko kin حتى يقيم, haa o ñinna الملة, diina, المتعوجة, ooñii kan, بأن, laawi ooñii ɗin, haa o fewna laawol ko, kare ɓe holla laawol rewetee ngol. بأن يشهد, yo seedoto أن لا إله إلا الله, يفتح به أعينا عميا. Konngol ɗo ɗen, konngol gite wumunooɗe. وآذانا, noppi صما, faaɗunooɗe. وقلوبا, ɓerɗe, غلفا, sokinooɗe. Hara huunde naatataa ɗon, hannde kadi on tubaaɓe. Ɓay goɗɗo ado o naata Islam, tawa mo yoori ken, mo metti fii. So naati Islam, o jaɓi, nafoore makko ɗin ɗuuɗay, ha? قال عطاء بن يسار، عطاء بن يسار wi'i, وأخبرني أبو واقد الليثي, o humpiti lan Abu Waqid Laysi, أنه سمع, o nani كعبا يقول مثل ما قال ابن سلام. O nani Ka'ab, ɓaano Ka'abu ɓe no ɗuuɗi. O wolaali askira ko ɓe Ka'abu ɓe. Non ko Ka'abu Malik. Ko ɗum ɗo nani Ka'abu no wol. ما قال ابن سلام. آخر الحمد لله رب العالمين، وصلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. Allah subhanahu wa ta'ala. الذين, ɓen, آتيناهم الكتاب, ɓe men okki ɗee ɗoo deftere, men okki ɓe faamugol deftere Tawraata. يعرفونه, ɓe anndi Nulaaɗo on, كما يعرفون, no ɓe anndiri أبناءهم, ɓiɓɓe maɓɓe. Ay, Allah no sifi fii makko defte maɓɓe ton. Jannguɓe defte haa faami ɓe, Nulaaɗo ɓe anndi ko Nulaaɗo. Seede mum, e bappa makko yaaduno e makko Saami. Ɓaawo ɓe hewti e tillisorooji Buhayra. O lanno ko mo wondi e kon paykun ɗon. Ɓe inni ko to mawɗo to Abu Talib. Ɓe noddoye mo, noddoye. Ɓe inni ko ɓiɗɗo maa ni, o inni, o mi tanginaaki baaba o no wuuri. Laaɓana, o wayi baaba makko ɓiɗɗo. O inni awa jooni ƴettu o. Ara na o ara makko fof ɗa toɗe. O Alyahuda ɓen siyi mo ɗo ɓe waray mo. Watta yile makko moƴƴa. Ay, o yii maande makko, tawi o yii maande e makko. On tumanna, ɓe wii on ɗon ko annasaaraajo, wii noon. Oya waɗi ɗum. Ɗum no goongini ɗum, ko ɓe yaha hannde fof, ɓe fof ko yawde acca ɓe ɗon, ɓe bappa ko hakke taalande waɗi. Hakke taalande waɗi, wonu ga, o inni o yaade, ɓe yaade makko. Tawi on sey ko tele ma duuɓi 15 o mari. Ene sey ko fay. Ɓe yaade makko, ɓate ɗum aɗa ko ɓiɓɓe inni ɓe accata ɓe. Allah daali, "Allazina ɓen ataynahumul kitaba," ɓe ɓe men okki ɓee ɗoo defte. "Ya'rifunahu," ɓe anndi Nulaaɗo on, ɓe anndi sifaaji makko ɗin. "Kama ya'rifuna," no ɓe anndiri, "abna'ahum," ɓiɓɓe maɓɓe reedu. "Wa inna fariqan," tabiti, fedde, "minhum," maɓɓe, "la yaktumuna," hiɓe suuɗa, "al haqqa," goonga on. "Hum," kamɓe, "ya'lamuna," hiɓe anndi hara ko goonga on ɓe suuɗi. Ɗum ɗo fof no wirti ɓe ka, e aayeeje ɓa Allah tooñata. Ko woni maɓɓe ko mo sifi. O inni al haqqu goonga on min rabbika ko immorde joom ma yo Nulaaɗo. Fala takunanna, wota laato ko satti o minal mumtarina, jeyaaɗo sikkitiiɓe. Ta sikkito ɗum. Wa li kulli wijhatun. Wa li kulli, no waɗani kala mofte. Wijhatun fewtaango, huwa muwalliha, on ɗon, ara on fewte on nokku ɗon. Kala no woodi ka fewtata. Fastabiqu, adore al khayrat, adore al khayrat moƴƴereeji. Moƴƴereeji ɗin ko adondirteeɗi. Jokkugol moƴƴere nden ka Allah. Ndaara ka aduna ka o inni, famsu, ɗon ko famsu, fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Kala ɗon ko famsu, ko yaarugol ɗo inde famsu. Jooni non, fastabiqu, ko adondirgol kuuɗe dewe ɗen, e accu haa adeɗaa e muɗum. Khayrat, ɗo moƴƴereeji. Ayna ma takunu, kala ka wonir ɗon. Ya'ti bikumullahu, Allah adda e on jami'an fof mooɗon. On fof mooɗon, kala ko on ti maayiri o adde, o addete, o immitine, o lanndite golle makko ɗen, o yoɓe golle, wonti golle kon. Kala ko on ti maayiri. Inna Allaha, no Allah ala kulli shay'in, kala woni qadir mo waawi. Wa min haysu kharajta, kala ka yaltirɗaa e Nulaaɗo, fa walli fewti wajhaka, ngoo ɗoo yeeso ma. Shatral masjidil haram, ka bannge suudu Allah hormanteendu. Wa innahu lal haq, ko fewti ko ɗum woni goonga on. Fewti ko ɗum pellet ko ɗum woni goonga on. Min rabbika, ko immorde joom maaɗa on. Wa mallahu, Allah sifataali bi ghafilin, welsindiiɗo, amma ta'maluna, ko onon ko gollude. Rasul immini kiraman katibin, ɓe malaikaaɓe. Wa min haysu kharajta, kala ka yaltirɗaa, fa walli fewti wajhaka yeeso maaɗa ngon shatral masjidil haram, ka bannge suudu Allah hormanteendu. Kala ka waktu yoni ma, faalama juulude, fewti ton ka suudu Kaaba. Wa haysu ma kuntum, onon heddiiɓe kadi, julɓe heddiiɓe goo. Kala ka wontirɗon, faalama juulude, fewte ka suudu Allah, suudu Kaaba. Aray fa wallu fewti wujuhakum, geece mon ɗe shatrahu, telen makka suudu. Li alla yakuna, fii wota laato, linnaasi, nde yimɓe ɓen, alaykum, dow mooɗon, hujjatun, hujja. Al yahuda wa nasara, illa allazina, ko na ɓen, zalamu, tooñiɓe, minhum, e maɓɓe. Li alla yakuna linnaasi alaykum hujjatun. Amma non, illa allazina, ko na ɓen, zalamu, tooñiɓe, minhum, e maɓɓe, ɓen no tous ko gaɗa ɓaawo, gerɗa, heɓata hujja yondinooɓe ɓen ɗum. Ke, no ay neɗɗo si faalaaka jooni fotteede, kala ko wowla, ene ɗum, ene huunde kaar non, o adda, o ɓaggirta nokku o, fii ta faamondire. Al muta'annitun. Wonaa ɓen tooñuɓe e maɓɓe, min e maɓɓe. Wala takhshawhum, o taw huluɓe. Onon ɓee ɗoo julɓe, o taw huluɓe. Wakhshawni, Allah wi'i hulu mo kanko. Allah aski hulugol mo. Wali utimma, pelle mi timminay ni'mati, neema an on, alaykum, dow mooɗon. Wa la'allakum tahtadun. Fii yo on feewu. Haa feewa. Jokkon ka ɗoo diina Allah subhanahu wa ta'ala. Kama arsalna fiikum. Wano mi nulini e mooɗon rasulan, nulaaɗo, minkum, jeyaaɗo e mon. Yatlu alaykum, o janngana on ayatina, aayeeji amen, Qur'an. O yuzakkikum, o laɓɓina on sirku. O yuallimukum, o anndina on alkitaaba, ɗee ɗoo defte Qur'an, wal hikmata, ñaawooje sariya, ko sunna o. O yuallimukum, o anndina on kadi ma lam takunu, ko laatanooki, ta'lamuna, hiɗon anndi. Fazkuruni, jantee lan. Allah wi'i en janto mo. Azkurkum, kanko kadi o jantoto en, o jantoto on. Fazkuruni azkurkum, jantee lan, mi jantoto on. Washkuru li, jarnee lan, yetton lan neemaaji ɗin. Wala takfuruni, wota on yeddam. O wi, "Ya ayyuhallazina amanu, kono gonɗinɓe Allah, ista'inu, ɗaɓɓire ballal, bi sabri, ngal ɗo muñal, wa salati, e nde ɗo julde. Inna Allah, no Allah, ma sabirina, mo wonde ɓe muñiɓe." Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.